assalamu alaikum warahmatullah asna bala tv no salmina on no nyagondo anel lon duwaw hannon ngadda yewtude koye bandiraɓe men fulɓe parce que wonko woni arde e leydi he no tampini en no feewi enen fulɓe no feewi sa parce que enen kewi feccude koye men ɗum to ari woni limtade leydi sénégal limtitade population mum woni population counting no foti yimɓe goni e jendi e donc en kewi nande 15 millions 16 millions 17 millions allahu ɓuuri laaɓede ɗum ko wona ɗum ko e nder leydi sénégal enen fulɓe en gona hen famɗuɓe en gona hen pamaro doole mais pecceten koye men limdugol to arti par ce que en kewi nande oɗo ko tukulor oɗo ko pol oɗo ko labbo oɗo ko pullo fouta oɗo ko pullo ɗum ɗo enen foof hikka kutoɗen ko fulɓe ke pular nanten par ce que ta rentini foof ene fof en goni fulɓe pular nanten yawade ndema ɗosta par ce que nden maɓe gandu aha ɓe ndeke no kewi e sénégal wonno koɓe paamano koɓe limirte ko donc yonti paamen holno limdu ngo yara ni limita ɗen question ɓe namdata ma o holko gonɗa wi min comme sénégal najo comme pullo no foti ɗemɗen nanda pula tan nananmi darɗa ɗon asna bala tv no salmi noon no ñago on duwaw nel ɗon daw assalamu aleykum warahmatullah